ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم ولك الله ودخل يسجد ولك الله ودخل يسجد فتوي أنجتي الله أنجتي الله فتوي أنجتي الله أنجتي الله أي كتبي يتي مغون ما على قول يتي أي كتبي يتي مغون على قول يتي dengan gandi ndek jettugol Allah o wi dum en gandi ndek jettugol Allah ngol aya o ardini e dow limanagal ngol aya o ardini e dow limanagal ndeke koy din taga den ko ha jetten Allah o wi ndeke ko dum taga den ko ha jetten Allah non eden tagira non kisa enen tagira e sifa jettugol o wi enen tagira e sifa jettugol sayi tan ayattaka o wi sayi tan ayattaka ko ayattani ɗum hanna yettede sananani tan aɗa yette o wi neɗɗo sananani tan aɗa yette ko ayattani ma jettugol ma ngol yettaki ma jettugol ma ngol yettaki amma sa yetti ko jettata ko yettima o wi amma kam sa yetti ko jettata ko yettima anana tan annene aɗa yette o wi anana tan kisa annene aɗa yette wonata ko jettowo sabu wonata ko jettowo ko jetteteɗo o wi jettowo noon ko jetteteɗo hunde nde jilɓani o wi hunde nde kam koye jilɓani Allah ina tagi neɗɗo e sifa no yettirta ina waɗino mbaadino o wasata yettirde ayi ndeɗo ɓerde ɗen o wi ayi ndeɗo ɓerde ɗen eneni jogii sifa yidde e sifa anje wotel hen kala addira ko ha naftoroɗa ɗum sa woppi nganngu sifa liggol o timmata sa woppi liggol ngol sifa nganngu ngu lorat koma jogoɗa ɗiɗi fof o wi koma jogoɗa ɗiɗi fof gotel hen kala kutoroɗa ɗum e nokku mum tawde ko an aɗa andi hoorema aɗa andi aɗa andi ko yettete aɗa andi an ko yettete
ko yiɗa ko ko ɗum woni ko yetta o wi ko yiɗa ko ɗum woni ko yetta ko yiɗa holi ko yiɗa yiɗa ko Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama ko yiɗa holi ko yiɗa deftere Allah ko ɗum woni ko yiɗa o wi deftere Allah ko ɗum woni ko yiɗa jamiroje Allah yiɗa yiɗa faade kala ko Allah yamiri ɗum tan woni ko yiɗa o wi ɗum tan woni ko yiɗa ko aña kone ɗum kadi ne koko laabti kadi ne o wi koko laabti woni ko aña aña ko seyɗane e golle seyɗane konguɗi mum e anniyaji muɗum gila noon e gooti haa e ko nandi e mum kala ko Allah haramini kala tan o wi ko Allah harmini ɗum woni ko aña ɗum de woni ko aña ko yiɗa ko ummi ko to Allah haa yettoyi aljanna ɗum ɗo fof ko yiɗa o wi ɗum ɗo fof ko yiɗa ko aña ko ina ummi e Iblisa haa yettoyi jeygol ɗum ɗo fof koko aña o wi koko aña aɗa jogii noon an e ɓernde ma he yidde e anje wota wen ɓernde ma o wi wota wen noon ɓernde ma yidde nde eko rewni ɗum eko yiɗete tan o wi eko rewnude ɗum eko yiɗete tan jiɗa ɗum tan hono Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e deftere Allah e juulɓe e yamirore Allah jiggol ma fof o wi jiggol ma fof heeday ɗum tan kutoroɗa gañjuma ngune ɗo poɗɗa hutorde ɗum o wi kutoroɗa gañjuma ngune ɗo poɗɗa hutorde ɗum gaña seytane e anniyaji mum gaskitiniɗi e mum e konguɗi seytane gaskitiniɗi e mum e golle seytane gaskitiniɗi e mum e kade Allah kala gaña ɗum ɗon o wi ɗum ɗon ko ɗon gañgol hutorte ko ɗon de woni no gañgu hutorte so tawi a añi e gueɗe o wi so tawi a añi ɗe gueɗe jiggol ma wawat tabit tabidde ka yiɗata ka o wi on saa jiggol ma wawat tabidde ka yiɗata ka so tawi noon a weñi gona biniɗo o wi so tawi noon a weñi gona beniɗo tawi jiggol ma so tawi an jiggol ma yahani ko añete ko gangu ma yahani ko yiɗete ko yahani ko yiɗete ko wona neɗɗo ɓenƴo hoore ma wona neɗɗo ɓenƴo hoore ma noon heferɓe leñori noon woni o heferɓe leñori so tawi a sakodiri jillima e ganjuma hunde e jillima inata ko añete hunde hen inata ko yiɗete hunde e ganjuji ma inata añete hunde hen inata yiɗete ko an woni neɗɗo jiiɓiɗo joom hasboore ñalawma darga ko boni hen fof wotte ko moƴƴi hen fof nangue o wi on saa ko boni ko wotte ko moƴƴi ko nangue kala ko jaali ema kala hen noon ko jaali ema wona ñawore mum wona an ñawore mum ndewal haalune kala ko lorata ko fittanduma añi ya andu ɗum heɗirtuma o wiya andu ɗum heɗirtuma koye sifa gañeteɗe he gila noon e pawle ha e koyera ha e basal ha e dendagal ko fittanduma añi ga aduna ha yettoyi noon to lahara ɗum ɗo fof heɗir ko gañƴa ɗo ko fof o wi ko gañƴa ɗo ko fof heɗirtuma ko wadde ko aña ko ko jiɗɗa ɗo ko o wi ko jiɗɗa ɗo ko e aduna he gila e nemaji ha e moƴƴere e kala moƴƴere e dendagal mum ha e cellal ha e dañal ha ha e hoolare dendagal ko jiɗɗa ko o wi ko jiɗɗa ko jibinta ɗum koko yiɗa ko o wi ɗum
jibinta ɗum koko yiɗa ko gila ɗo noon gila ɗo noon haa to aljanna haa noon ko aljanna tawde noon a faamiridani o wi tawde noon an a faamiridani ko yiɗa ko yiɗa ko fof fof jibinta ɗum jibinta ɗum ko jiggol ngol ko jiggol ngol tinno e jiggol he gurna ɗum o wiya tinno e jiggol he gurna ɗum ndewnagol ɗo ngol foti rewde ndewnagol ɗo ngol foti rewde tawde a andi tawde noon a andi ko lorata ko aña ko fof ko lorata ko aña ko fof gila aduna ha e lahara jenode aduna ha e lahara eko aña ko yaltata koy eko aña ko yaltata a faami ɗum a faami ɗum an jeyi fittanduma jilanode fittanduma jeyi fittanduma o wiya jeyi fittanduma ndentoɗa ko aña ko ndentoɗa ko aña ko mbele aɗa hisa gila e aduna ha e lahara mbele noon aɗa hisa gila e aduna ha e lahara hay ɗo e aduna he o wi hay ɗo e aduna he jite ɗe jite ɗe lardan ma ko ɗe geɗe ɗiɗi tan lardan ma ko ɗe geɗe ɗiɗi tan laari e ma yidde so daari e ma yidde e gollude yidde e gollude yidde e yimma ɓe jimma e teddinma ɓe teddinma ene laare e ma anje soɓe daari e ma anje e gollude ko aña e gollude ko aña e kutoma ɓe jawma e kutoma ɓe jawama e koynuma e koynuma ɗum ko gila ɗo o wi ɗum koy ko gila ɗo ko mbaɗɗa fof no mbaɗɗa fof noon mbaɗeteɗa noon dey woni no mbaɗeteɗa no mbiɗa fof no mbiɗa fof noon mbiyeteɗa noon mbiyeteɗa no gonɗa fof no gonɗa fof noon wonete e ma ko noon dey wonete e ma tagore nde ko noon o wi tagore nde ko noon allah ne kay ko noon o wi allah ne kay ko noon wona yaafi tan so wona yaafi tan kono kam ko noon sariya waɗi kono kam o wi ko noon sariya waɗi tawde ko ni noon so tawde o wi ko ni noon yo neɗɗo ɓeydo rentade yo neɗɗo dey ɓeydo rentade reena hoore mum reena hoore mum ko jangete ko e defte fof o wi ko jangete ko e defte fof wona sikku ko nokku goɗɗo jangete wota sikku dey ko nokku goɗɗo jangete koɗe keewi ɗe keewi ko fof o wi ko ɗe keewi ko fof ko an tan gooto ɗe jangata ko an tan gooto ɗe jangata tawde ko ɗum noon tawde noon o ko ɗum noon sa jangginama hoorema sa jangginama an hoorema hay so tawi defte ngala hay so tawi defte ngala jangu hoorema o wiya jangu hoorema jangude hoore mum o wi jangude hoore mum ɓuri newaade e jangude deftere ɓuri newaade e jangude deftere sabu ko jangalaɗa e hoorema fof o wi sabu an ko jangalaɗa e hoorema fof a nanata famat a nanat kisa a famat a yejjitta a yejjitta ko woni ko deftere ko woni ko deftere no wawi jiiɓordema ina wawi jiiɓordema kono ko woni ko ma majjirtama kono kam ko woni ko ma majjirtama tinnoɗen e diine meɗen o wi on tinno e diine meɗen kala no neɗɗo andi moƴƴinirta kala no neɗɗo andi moƴƴinirta ene ƴettinira yo moƴƴinirta ene ƴettinira yo moƴƴinir yo tinno e moƴƴingol ɗo tinno ɗe e moƴƴingol kala ko moƴƴi kala tan ko moƴƴi ɗum wonani ko allah ɗum wonani ɗum ko ɗum wonani allah o wi ko ɗum woni ko wonani allah kala ko moƴƴani kala ko moƴƴani ɗum wonani seytane ɗum wonani seytane yo allah rokku en noon yo allah rokku en noon moƴƴirede e moƴƴinde moƴƴirede e moƴƴinde e wonande allah e wonande allah yo allah dandu en o wi yo allah dandu en noon bonirede e bonnude bonirede e bonnude e wonande seytane e wonande seytane allahumma salli ala من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة
واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. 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 يتي الله سبحانه وتعالى. إن يتي الله سبحانه وتعالى. إن باوا يتدمون أفري يتراد. إن باوا يتدمون أفري يتراد.
mbawɗen yettude ko fodde meɗen mbawɗen yettude ko fodde meɗen en jettimo e fodde meɗen en jettimo e fodde meɗen nde en jettimo eno andiri omo foti yettirede en jettimo eno o andiri omo foti yettirede eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wonɓe sababu ha dañirɗen noon wonɓe sababu ha dañirɗen noon to Allah ene laaɗo muɗum to Allah ene laaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallama to cheikhna ho Tidiane radiallahu taala anhu to cheikhana Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ɗum woni ceerno men e seeremɓe muɗum ɗum woni ceerno men e seeremɓe muɗum eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagui Allah nde Allah yoɓataɓe moƴƴere nde Allah yoɓataɓe moƴƴere moƴƴere nde o handiniɓe to makko moƴƴere nde o handiniɓe to makko yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere no mbiɗen ni batuji ɗi kono mbiɗen ni batuji ɗi mo keɗiɗa hen fof batu mo keɗiɗa hen fof a naftorto ɗum a naftorto ɗum kanji fof ko ɗi nafti kanji fof ko ɗi naftoji gonɗo o wi hay sa heeɗima gonɗo a hettoyima batu o gonɗo a hettoyima on batu kadi gongol ko ka dañano ma dañ e makko ko a dañano e fahmu e fahmu e ɓeyditorade e ɓeyditorade batuji ɗi ko noon mbayi batuji ɗi ko noon mbayi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina oɗo batu hande nde oɗo batu hande ne ko windande ko windande wonande julɗo wonande juulɗo wonande sunniyanke wonande sunniyanke wonande tijaniyanke wonande tijaniyanke wonande dariɗo e felo almudagal wonande dariɗo e felo almudagal ko windande wonande joomum ko windande wonande joomum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina neɗɗo kam tawde andiri ni neɗɗo kam tawde andiri ni kala ko tinni kala ko o tinni omo foti ɓeydade tinnade omo foti ɓeydade tinnade sa yi neɗɗo ene wiye yo tinno sa yi neɗɗo ina wiye yo tinno e ko woni e mum ko e ko o woni e mum ko woni ko e moƴƴere o woni ko e moƴƴere ko on wiyete yo tinno ko on wiyete yo tinno kono gonɗo e goɗɗum kono won gonɗo e goɗɗum kono gonɗo e kono goɗɗo e goɗɗum kono gonɗo e goɗɗum on mbiyata ɗum on mbiyata ɗum artu e moƴƴere golla ko an artu e moƴƴere golla ɓeydo ɗen tinnade ceerno wi ɓeydoɗen tinnade e diine meɗen e diine meɗen tinnoɗen e sunniyankagal tinnoɗen e sunniyankagal tinnoɗen e tijaniya tinnoɗen e tijaniya tinnoɗen e almudagal meɗen tinnoɗen e almudagal meɗen tinnoɗen e jokkere enɗam tinnoɗen e jokkere enɗam e moƴƴodirde e moƴƴodirde e wallodirde e wallodirde e laaɓodirde e laaɓodirde e renodirde hurumaji e renodirde hurumaji e wondirde saabu Allah ene laa ɗum e wondirde sabu Allah ene laaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallama kettoɗen ɓerɗe ɗe kettoɗen ɓerɗe ɗe goɗɗiroɗen pittaɗi ɗi goɗɗiroɗen pittaɗi ɗi kettoɗen ɓerɗe ɗe kettoɗen ɓerɗe ɗe goɗɗiroɗen pittaɗi ɗi goɗɗiroɗen pittaɗi ɗi ɓernde fooɗatma ko fewde e moƴƴere ɓernde fooɗatma ko fewde e moƴƴere ina wondi e sembe Allah ina wondi e sembe Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala fittaɗu fittaɗu fooɗatma ko fewde e bonande fooɗatma ko fewde e bonande ina wondi e sembe seyɗani ina wondi e sembe seyɗane goto hen fof goto hen fof ina dari e sifa gollodirde e ma e sifa gollodirde e ma eɓe pooɗodirma eɓe pooɗodirma aɗa rokka haqqille aɗa rokka haqqille mo aɗa serdira mo aɗa serdira ko poɗɗa wadde ko poɗɗa wadde eno poɗɗa waade eno poɗɗa waade ko ɓernde nde fooɗatma e mum ko ko ɓernde nde fooɗatma e mum ko aɗa faami e haqqille ma aɗa faami e haqqille ma ko
ko ɗum woni ko ɓeydatma ko ɗum woni ko ɓeydatma ko ɗum woni ko renatma ko ɗum woni ko renatma ko ɗum woni ko nafatma ko ɗum woni ko nafatma ittanu ɗum ko fooɗatma e mum ko ittanu ɗum ko fooɗatma e mum ko haqqille ina rokkuma fahmu haqqille ma ina rokkuma fahmu wonde ɗum wona ko nafatma wonde ɗum wona ko nafatma ala koko loratma ala koko loratma koko ustatma koko ustatma koko nawtirtuma caggal koko nawtirtuma caggal nde wonno aɗa jogii on haqqille nde noon wonno aɗa jogii on haqqille noon kala ko mbaɗɗa kala ko mbaɗɗa ko e gandal ma ko e gandal ma ko e yananedema ko e yananedema sa abbima ɓernde nde sa abbima ɓernde nde a golli ko moƴƴi a golli ko moƴƴi ko e gandal ma ko e gandal ma sa abbima fittanu ndu sa abbima fittanu ndu e gollude ko moƴƴani e gollude ko moƴƴani ha joni nde ko e gandal ma ha joni de ko e gandal ma ɗum waɗi ɗum waɗi sa golli ko moƴƴi sa golli ko moƴƴi Allah yoɓma Allah yoɓma sa golli ko moƴƴani sa golli ko moƴƴani kadi Allah yoɓma kadi Allah yoɓma tawi ko moƴƴere golluɗa so tawi ko moƴƴere golluɗa joɓeɗa baraji joɓeɗa baraji tawi ko bonande golluɗa tawde so tawi ko bonnande golluɗa wonanma bakkatuji wonanma bakkatuji joɓeɗa joom bakkat ko foti yoɓede joɓeɗa joom bakkat ko foti yoɓede ko aɗa woni ɗo hakkude ɗo noon o wi aɗa woni ɗo hakkude ɗo noon gollir haqqille ma gollir hakkille ma jaaha yaadu jaha yaadu golla golle golla golle daroɗa darde daroɗa darde nde ina nafma nde ina nafma hande hande nafoyma janggo nafoyma janggo eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala e moƴƴere mum e ɓural mum e moƴƴere mum e ɓural mum e jurum nderu mum e jurum ndeeru mum bindante bindante ɗenɗe bindanɗe ɗe bindante ɗen ɗe janguinte ɗenɗe ɗe janguinte ɗen ɗe yaɗan ko e nande yo Allah rokku en nande e famde e faamde e jabde e jabde e gollirde e gollirde e naftorade e naftorade bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama barke cheikhna mutiya radiallahu taala anhu e barke cheikhana ahmad tijani radiallahu taala anhu e barke ceerno men e seeren ɓe e mum barke ceerno men e seeren ɓe muɗum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم هارون جو لقال رسول الله مدجنا fate salatul fatih duwa boto inde ɗe ɗum haajuje duwa boto wona oɗo saha ko gasiren aɗa e juurede ceerno men mawɗo no saha duso ngo waɗa inchallah ina ko yo Allah wo waɗa hen barke yo Allah addu leñiraɓe yo Allah nawni ko neere yo Allah waɗɓe ɗaɓɓe seenama tijani radiallahu taala anhu ɗum suwaɓe innaɓe alhamdulillah bila min dendagal immima machallah foto gasi nden ko arde jurade ceerno mawɗo alhamdulillah
fatiha laabi nayi salatul fatihi laabi capanɗe jeeɗiɗi salatul fatihi آمين يا رب العالمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. Jurang Chairman Maud Allah Taala tetap yandam juuɗe irmondirɗe yakondirɗe iyande bandum fiɗen hooremum fiɗen ɗum hamdi abdoulahi skay machallah hamdi abdoulahi ceerno ibrahima ceerno ceerno silaji han jam alhamdi abdoulahi ceerno ibrahima ceerno abdoulahi diallo mayin dirtum dokkodiri juuɗe ɗo machallah alhamdulillah selli yooɗi machallah Yahude Ba Yahude min tuubi alhamdulillah. Alhamdulillah bil alamin woni goski juulatno joni alhamdulillah bil alamin woni bandiraɓe kala
jodi goski machallah gargol sen ibn Murciar alhamdulillah ba andun non waktu ini dia boleh rundu kita mesti marso besar Fatihah ya salatul fatih. Amin. Ya Allah jawab doa. Alhamdulillah alamin jadi masyaallah soxnaate garan moƴƴe kala ceerno ɗum juldude dental wirdirde dental alhamdulillah alamin naftorat machallah ci bandiraɓe kala on jaademi no feewi yiiɓenkoɓe Langue TV on jettama on jarnama no feewi kala mo ganduɗa golle ɗe fodde ko yi hen ɓuri ɓeydede ɓuri kadi ustede bisimilla moɗon e 78 119 65 ɓe WhatsApp donc appel fof inchallah ballodiren inchallah mawla adnaji ko gooti ko yidde moƴƴinde yidde yo feew inchallah mawla en jetti juɓɓe kala en jetti bandiraɓe kala sa ceerno Iwmar Ceerno ono ko rokkude wirdu wonande ɓe nanngoɓe lawol ceerno Amadou Tidiane radiallahu taala an alhamdulillah Anda gajah kok. Mana? Nama apa? Kautal golle tabtiro de golle so ɓey golle lamil boren machallah salmina werta